Bandiraaɓe sehilaaɓe a yeno goncititen go ɗimmo ngo e ɓoggol meɗen mbiyetengol jillu Afrique. Ɗeysan annde aduna Allah o ko feccako e duuɗe joyi, ko duunde Afrique, duunde Asia e Australia e Amérique e duunde Europe. Ɗeysan gonɗen koye duunde men wiyetede Afrique, ko heen jilliɗen jillu meɗen. Mbiɗen tumande jillu yilla e nder Afrique, en jooɗama won heen ɓaleeɓe. Ɓaleeɓe ɓe ngannduɗaa ɓe fasni ɓale suru ɓaleejo, ɓe kiitoraaki ko ɓawli, ɓe njeeyaani e ɗaagal ɓaleeɓe, janngooɓe ɗemɗe mumen, winndooɓe ɗemɗe mumen. En njii teskuya e nder Afrique, ɓaleeɓe ɓe fasnaaki ko ɓawli, yawɓe neɗɗaagal ɓaleeɓe ina njeeya ɗum, ɓe keddaaki e jattimumen, ɓe fasnaaki ɓuri ɓalli mumen. Ɓe pinngoo pinngu biyeteeɗo Nico Kosan, ɓe momoo kensal. Wadde mbiɗen banndiraaɓe, tumande njillu yilla nder Afrique, yooɗii en won heen ɓaleeɓe. Mbiɗen nenoya mi dañii janngoowo ɗemɗe min ina winnda. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
di kan won hen balebe e balebe be jumdi famiya elle fina be ki torta ko ko bawle asni be kala balejo di kan ko do suka debbo jango o dem ne ni minna di kan ko do suka korko